eyyi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe fulɓe bandiraɓe ɓundunkoɓe bandiraɓe sénégal naɓe afrique naɓe onon kala on calminama on juurama moƴƴere guenon ñaganama yo jaam e kiisi makko gone moon ha joni eɗen jokki e jilluji ɗi mbaɗeten e hilifaɓe falde Goudiri oɗo saaha noon gonɗen kadi koye goto e hilifaɓe falde nde ko wiyete ko maire de la commune de Goudiri ko jinnaɗo men Thiedel Diallo mo ganduɗa kadi ko jagguɗo ɗum ɗo eko watte ko wonno kadi ko ganduɗo ɗum saabu hunde hokkete ko jomum ɗum ɗo ko mbaɗeten elle gonɗen tan ko e reftade to rewno walla etade yettinde pandale makko ɗe o joguino gila duuɓi 4 hande saabu so tawi neɗɗo haali ɓamtare e nder falde Goudiri walla ni e diwan Tambacounda a wawa wasde haalde Thiedel Diallo ɗum noon ko adi ni omo waɗa dawrugol ha enna ko dawrugol ko naati hen eɗen mbawi wiide hande o ko kanko Allah ardini mairie to commune Goudiri ɗo eɗen a galle makko yidde teddinirde mo ñalande men ñalande makko ñalande manditare damal gandal waɗata ko 6 colte hitande ujunaji 2025 le 8 février 2025 ɗo e Goudiri tawno ko centre culturel mo Goudiri tawde noon ko joom wuuro en jettotomo teddiniren mo ɗum ko banggue goɗɗo banggue gadanowo ɓurɗo en tidde ko jinnaɗo men ko kursuɗo en on banggue kadi en jettotomo teddiniren mo kono kadi ñagoɗen mo duwaw eko watte ko ɗum no wadde monsieur le maire somi welama mi wiya baba min calminima min beltima kadi ko gaccuɗa kala ko mbaɗannoɗa gam hokkude min hojomaji no foti foof gam yewtude e ñalande nde caggal nde calminɗa bandiraɓe gartana en yiyande ma ko faati e manditare damal gandal a tawtorama ɗum 1 2 3 e laabi limtinɗi ha hikka kongol o waɗi laabi 6 ko ñalande nde mawnine bisimilla eyyi Amadou Djiby mon fils an e dinɗi o dennamo mi weltima hen haddi weltere ɗum ɗo ko hunde mawde neɗɗo hunde fof ko firtude hunde si a wawa firtude hunde noon tawa anda ko hunde firti e banggal pinal kañum addi fof ko kañum woni fof gati sa wiyama ya janggo ko beele aɗa fina sa ɗannima ko beele aɗa fina kala ko mbatta e aduna ma pinal yanta hen kadi ko geɓɓoton ɗo hitande fof joni aɗa andi kadi joni eɗen jaara e laaɓi 6 hikka mbaɗoyten ɗum ko centre culturel pourquoi mi waɗi on conseiller centre culturel go'o ko affaire sécurité ɗiɗi joni hendu ne heewi tati dal ko diwan men on wayni saɗa jiɗɗa saɗa yimɓe ene gara e ma taw ko ɓernde ma ene deeƴa eko mbatton ɗo ko hunde moƴƴere eɗen du'o yalla ɓeydu wallude on eko mbatton ko kadi ko hunde ko ngaalu gandal ko ngaalu finde ko ngaalu andude ko waɗata surtout hikka ko affaire ɗanniyankoɓe en jii ko ɓenduno ɗo ko ɗum ko ma sonke ɗum ko ma famne ma neɗɗo kadi hay goto wiyaka woto ɗannu ɗum koko tawa nden mawɓe men joni ni enen diwan ɓundu ɓoyani ko ganduɗen ɗannugal gati fuɗɗi koko ɓoyani kadi ko 1961 62 63 ha ari yetti ɗo mawɓe men e jahanno kono ko hedde Sierra Leone en walla Côte d'Ivoire ɗum ne ko goto goto wona no joni ni yaagol kadi ene jari kono yaade no yarate dartu yaade no yarate ɓuuri moƴƴude e yaade tan wiya dani e ɗo ɗum ko musiba ɗum noon ko enen foof nodda eɗen beltima wonno kala diwan ɗo eɗen noddi ɗum bisimilla mum ara tawa e affaire nde surtout journaliste mawɗo Hammet Amadou Ly gandaɗo eɗen poti arde teddinen wonɓe sababu ardemo ɗo nde e teddiniromo hen teddino hen orin ɗo rawane so arti kadi omo tene kadi oɗon jiyamo e télévision ko neɗɗo mawɗo jankiniɗo ɗum noon eɗen noddi yimɓe foof eɗen noddi guure ɗo foof
kala département de Goudiri biyowo mbi Sarankulle Jolfo enen ɗum to gati ala e gonowo e diwan he biyowo nan ko haalte ko wiyata nanata pular ɗum noon bisimilla maɓɓe to Goudiri ɗo yoɓe ngar e keewal e surtout sukaɓe ɓe yoɓe ngar ɓe nana ko haalte ko nufuru malano de ko eyyi rentinede ɗum ene moƴƴi ɗum noon woni hen mawɗo woni hen suka woni hen kala bawɗo tawtorede yo tawtere waɗi ko affaire ɓeydade gandal e pinal e ɓeydade kadi on jii joni hay l'école nena haala janguingol pular e language national ɗum noon min jaari on kala ñaaguimi tan ko yo yimɓe ngara e keewal goto fof wooda ko nani hen ko o wani nande walla ko meeɗani nande ɓeytoro an kam mbaɗa andi ko an adoto toon sakkitto toon bien sûr so Allah jaɓi jimi noon vraiment ko yo yimɓeɓe ngar ɗum par ce que journaliste o ittani on gueɗal guitanɗo on gueɗal fof ko diwan o ittani gueɗal neɗɗo kadi so ittanima gueɗal ittan ɗum gueɗal kadi ngolonjirawo arata ɗo nde mi sikku ene joguino hayde ziyara Louga no wawno wadde fof ari e ngolɗo kadi woto hay goto manque kala poɗɗo arde kadi kala neɗɗo ko wawi wadde hen waɗani ko hoore mum waɗani kadi ko diwan o wiyete par ce que wiyete ko Goudiri wiye département Goudiri wiye Ɓundu Kumba bonnano Bou Malick Sy wiye jakankoɓe Halpular fof eɗen ndendi min jiiɗi vraiment jiɗɗen hikka ko affaire nde yo kumbu no moƴƴi no foti no wowi waɗirde enen kam eɗen goowi jaɓɓade eɗen gandi ɗum eɗen goowi ɗum koma noon ma goto fof tinno hen mbeɗa ko wawi tinnade ko machallah mbaɗa andi seeɗa ala ko barke woodi eɗen gandi o jogui haajuji kewɗi en mbawa jaggude mo ko juuti kono kam en beltima e ɗiɗo konngudi labtuɗi kadi konngudi gummiɗi e nder ɓernde eɗen gandi so erima bandiraɓe gaare wona gaare min mbiɗo jooɗo ala ko gaare tawen kam toon ko wi ko eɗen gandi ene gonɗi e makko saabu hunde nde o jaggi hen guila yettaki ɗo ko hikka waɗata laabi 6 kono ala lawol ngol ganduɗa o jaggani hen ala lawol ngol ganduɗa o waɗani hen junggo makko wadde noon baɗal ngal noon ko guila e miijoji guila e peeje guila e ngaalu makko guila e doole makko ɗum ɗo foof o waɗat ɗum hen wadde noon so tawi o wi bandiraɓe gaare eɗen gandi kam garɗo foof ko toon tawatamo ɗum noon enenne mbiyeten jaɓɓeten tan koye ɗemgal makko ɓundunkoɓe kala e mbadi kuptidindi taw en paltaki hay leñol en paltaki hay hinde ɗum ɗo ko ɓundu jeeyi wadde mbiɗen ko ɓundunkoɓe yo garnoto wonata ko le 8 février 2025 koto centre culturel taw ko ɗo e Goudiri ko kolol jeetaɓiwol manditare yewtere damal gandal ene waɗi conférence taw titode nde ko iwdi e sababuji ɗanle ɗe ndewani lawol hol peeje baɗeteɗe gam safrude nde noon saɗede nden noon rogere noon totta ɗum ko joomum ko Alaji Hamme Amadou Boubou Ly kanko yerwoto ɗum ha ɗigga weela modde e noppi no hannirta ni ko wona ɗum ko ene waɗi jamma pinal ko awluɓe men jamma pinal ko lawɓe men jamma pinal ko wambaɓe men ko sukaɓe men hande waɗoɓe gaaci rap ɗum foof koye fina tawa men jeeya wadde ɗum ɗon foof ma waɗe e oɗo jamma mo ganduɗa ko manditare yewtere damal gandal ɗum noon baba min beltima no feewi saɗa jogui tan konngol battinigol on saaha min gaccuma ko kalirɗen ni tan yo ñimmi ko affaire nde yaaha lawol yaaha no foti no wowiri yaadude ni e halfini yimɓeɓe goto foof yo daro hen ko foti darade ara hetto hunde foof sa hettaki andata neɗɗo yo sumo fof yo fini o tawi mbiɗa andi foof mbiɗa faami foof ɗum moƴƴani ɗum tan woni ko cakkitoɓe mbiɗen waɗa on encouragé vraiment minen kadi mbiɗen ñagano on duwaw no Allah tabitinta ɗum no monirta ɗum gati onone koye combat gonɗon ko gonɗo e mum ko ɗum ko ene adda e nafoore joni noon famatako ne adda nafoore hande mais ko addoyte janggo ko ɓurata hewde e pinal he ɗum noon a jarama no feewi wono ko monsieur le maire commune Goudiri en jettimo no feewi karalagal ngal caméra o ko Siraji Ali Ba
to haalirde ɗo ko Amadou Djiby Bari ɗum noon mbaɗa andi yeɓoɓe Jayde Bundu TV jokke wadde abonné partagé kono kadi e commenté min ganda holko jiɗɗon kadi onon e koye moon saabu tigui ko mbaɗaton ko min jawani ɗum min pambinani ɗum ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe gonoɗen ko galle monsieur le maire commune mo Goudiri jinaɗo men tedduɗo woni Ceedel Binta Diallo walla mbiyen Ceedel Amadou Diallo walla Amadou Pullo Diallo ɗum noon bandiraɓe joni joni min garta e moon eyyi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeɓoɓe ha joni Jayde Bundu TV min calmini on eɗen e jilluji e hilifaɓe falde Goudiri tawa ha joni ko yettade ɓe teddiniraɓe ñalawma mabɓe woni ñalawma manditare damal gandal ko 6 lewru février le 8 février inchallah ari ha yettima ɗo noon gonɗen ko mairie commune Goudiri kono tawɗen ɗo ko ganduɗa ko premier adjoint au maire commune Goudiri woni Astou Sidibé walla Assa Sidibé no woɓɓe pamirta kanko noon eɗen mbawi wiide hande ko adjoint au maire kono kadi ko jeeyaɗo e juɓɓudi manditare damal gandal saabu ko tawtorteɗo ɗum e kala hitande kono kadi ko baɗowo hen doole makko e kala hitande kono haɗata caggal ko kilifa e nder falde nde jettoɗen mo teddiniren mo ko wona ɗum ko no foti foof totten mo konngol o haala yiyande makko eko woni ko e waɗede madame le maire min calminima caggal nde calminɗa bandiraɓeɓe kono kadi yiyande ma e ɗum ɗo ko woni e waɗede aɗa andi ɗum a wona hen koɗo a ari a arti hen hikka ko le 8 février 2025 so haji welede jomiraɗo to centre culturel mo Goudiri hol yiyande ma hen ko adi foof jarama Amadou Djiby Bari adi foof min salminima ane e gondiɗo ma monsieur Ba Siraji Ba e weltare tan hande e yiide on ga to mairie Goudiri e weltare aussi haalde e damal gandal ñalawma muɗum no mbiruɗa ni hitande foof nde fuɗɗa ha joni foof amen tawtere yewtere damal gandal e aussi mbiyatmi tan Amadou Djiby Bari hande so pilagu yettima e nokku hande e département Goudiri e ko sababude moɗon hande pulagu foof ene welte e moɗon ha tenti e gandal so wiyama gandal kam mono foof ne andi gandal yonata e andude aussi ɗemgal muɗum e andude gueɗe kewɗe e ɗemgal muɗum ha tenti e ɗemgal pular ɗum hande ene yuɓɓi e nder département he kono sababude nde ko onon surtout an gonɗo hoorejo o ko onon gandi ñalawma muɗum e wiide tan miɗen ñaagui Allah e nelaɗo muɗum e yallah tawnu en le 8 février inchallah taw ala ko goƴƴiɗen so wona tawterede e on ɗon ñalawma damal gandal jarama no fewi gannoyinoɗen wadde ɗum ko to place de la gare joni noon tawɗen ɗon ala kisal woni sécurité kono kadi oɗo saaha ene ɓuuɓi ene heewi hendu pelliɗɗen nawde ɗum centre culturel won wiyoɓe noon centre culturel ene woɗɗi kono ƴeew waɗoɓe conférence ɓe yewtere nde gummoto ko Dakar ɓe gummo Fouta ɓe gummo ha joni Madina Gounass holko mbiyata walla erago ngo mbaɗata e bandiraɓe ɓundunkoɓe kala e mbadi koptidinde yeyi min cukkumi so tawi fellitama min pelliti darnade Amadou Djiby Bari damal gandal e fotani woddirten gati wona an tan jeeyi ko Bundu jeeyi ko Haalpular en jeeyi ko département en jeeyi ɗum noon no woɗɗiri foof miɗa ñaagui dendagal département Goudiri debbo e gorko yo ar tawtere ndeɗo ñalawma damal gandal to centre culturel a haali rewɓe ɓe noon saabu rewɓe ɓe gona hen sara an aɗa ardi pelle rewɓe kewɗe fedde daranide ko fate haɓade musiki pawaki e rewɓe e pelle goɗɗe e organisation ngaji goɗɗi hol erago ma faade e ɓen ɗon rewɓe eyyi rewɓe ɓe cikkumi hande so dental weeli tan no kewmi wiide ni ko rewɓe ɓe beltinta ɗum e ɗum noon miɗa ñaagui Allah e nelaɗo mum kala debbo gonɗo e nder Bundu e nder département Goudiri yo ar tawtere ñalawma muɗum le 8 février inchallah to centre culturel te mbiɗa sikki Amadou Djiby Bari hay goto mankata woni mawgo woni cuguel woni debbo woni gorko mono foof ene nodda keewal inchallah min mbiɗa andi somi idaki toon ala guiɗotoɓe inchallah rabbi ɗum noon ñalawma o ko ñalawma meɗen e surtout ñalawma Amadou Djiby Bari en jiinoɓe dariri e département he ala moɓe daranani ɗum noon salon ñalawma mabɓe yettima amen poti yaltude e keewal beele min mbawa vraiment welnude ñalawma damal gandal ɗum noon a jarama no fewi madame le maire min ƴettata yaajene ma no fewi min ƴettata tama no fewi saabu min gandi bandiraɓe hewɓe ne padma
ko wiide tan min beltima e ma kadi ko ɗum ɗo min parno e ma ɗiɗo konngudi labtuɗi ceer ko wona ɗum ko kadi wiide bandiraɓe tan ñalawma o heedi ko le 8 février 2025 to centre culturel mo Goudiri bandiraɓe ɓundunkoɓe kala enen nodda moni kala debbo e gorko suka e mawɗo e kala leñol gonɗa moni kala enen nodda e keewal e peewal ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe gonnoɗen koto mairie commune mo Goudiri ɗo caméra woni toon ko Siraji Ali Ba haalirde ɗo ko Amadou Djiby Bari ɗum noon jokke heɗade Diandi Bundu TV kono kadi jokke wadde abonné jokke wadde like jokke wadde partagé so haaji e welede jomiraɗo mamin garte moon eko ɓoyata bandiraɓe rewidiɓe Diandi Bundu TV ha joni eɗen e jillu mo ganduɗa eɗen mbaɗa ɗum e hilifaɓe falde Goudiri ardiɓe ha joni falde Goudiri woni département o ɗon noon tawete ɗen ɗo koye Sénégal service eɗen jooɗi e coordinateur pôle emploi noon o nototo koye inde Kalidou Sow ko ɓi falde Goudiri ko ɓi département to mo Goudiri Kalidou Sow caggal nde min tawma e golorgal ma min calminima kono kadi no bandiraɓe foof gandiri ni no gandirɗa ni eɗen keblano kolol jeetaɓi wolmaditare damal gandal waɗata ko le 8 février 2025 jeetati lewru colte hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi to centre culturel mo Goudiri konngol ma caggal nde calmina bandiraɓe aɗa wowi arde kono kadi aɗa yiya fayida baɗeteɗo hen o ko adi foof konngol ma eyyi bandiraɓe mi salmini bandiraɓe foof daroɓe Diandi Bundu TV wonɓe diwan département de Goudiri e wonɓe Sénégal foof no mbiruɗa ni min mbitemi ko Kalidou Sow jeeyami koye département de Goudiri min woni coordonnateur technique du pôle emploi et entrepreneuriat pour les jeunes et les femmes du département de Goudiri eyyi ñalngu 8 février o no mbiruɗa manitare damal gandal ko hunde wonde fayida ko hunde kadi ɓamtore département de Goudiri ɓamtore diwan ɓundu foof gati jewte baɗɗe fayida ene jewte hen te kadi yimɓe waɓɓe fayida kadi ene gara hawrude ɗeɗon jewte eyyi ko hunde gandanɗa hoorema ko hunde mo hay goto fotani welsinade ha wasa tawede kala no neɗɗo wawi wonde e ɓundu ɗo wawi wonde e Sénégal so tawi alana ɗum caɗele ene wawi tinnade ara hawra hen jooɗo heeɗo ko haalte ko hen ko yiya arɓe hen ɓe gati ko rencontre baɗɗo fayida ko rencontre culturel sa yiiɗi ni mbiyen gati ko acteur aji kadi culturel mbaɗata ɗum organisé awluɓe en ha e lawɓe ha eko nandi hen e kadi ene waɗa valorisé aussi yimɓe liggotoɓe e hen ɓe wayno presse locale par exemple Amadou Djiby Bari borom émission ko neɗɗo gandanɗa hoorema kadi ne liggo e presse locale ne waɗa ligguey baɗɗo fayida kañum e liggodiɓe mumen ko wayno Siraji Ali Ba en Amadou Fayinki en Douga Sissoko en eko nandi hen Elage Diop en kamɓe foof eɓe balli hande yimɓe ko fate presse locale o ko fate information gati hande kala ko yalte département de Goudiri ko kamɓe jaltini ɗum en jii joni hay ko fati e ballon ngaji hande neɗɗo jooɗoto France e nder suudu mum ene daara ballon ngaji phase départemental ɗum ɗon foof koye kattan koye doole presse locale e yidde mabɓe vraiment wonde sukaɓe département de Goudiri kala to mbawi wonde pour mbawa hebde information ngaji ɗi e taw alanaɓe men kadi caɗele ko noon Kalidou Sow a jarama no fewi ɗum noon ñalawma o ko le 8 février hikka noon cuɓiɗen titode nden tawno hitande foof ene ƴette titode ko iwdi e sababuji ɗanle ɗe ndewani lawol kono kadi hol peeje baɗeteɗe gam safrude nden ɗon saɗede o yerwotoro gueɗe nde ko jomum ko Hamme Amadou Ly o ari o arti omo tijji kadi artude le 8 février eyyi thème o kam ko thème mbaɗɗo fayida ko mi anda miiji ɗum iwdi e sababuji ɗanle ɗe ndewani lawol mi dokkuɗoma thème o damal gandal tan aw Allah ne andi thème o ko o ari koye waktu makko saabu en jii rawane miɗen andi taw timmani hitande taw ni musiba baɗɗo e département de Goudiri ha tengti arrondissement mo Janké Maha ko ɓuuri tengtude e sukaɓe hewɓe Allah waɗi duttima hen e ɗen ɗannule gandanɗa hoorema ko ɗannule biyeteɗe mo ndewani lawol eyyi on thème so waɗama discuté yimɓe jewtidi hen e ko fate sababuji ɗiɗon vraiment yimɓe ne poti yewtude hen kadi gati hunde so yeehi ha watti warde sukaɓe gati sa daari ko sukaɓe goni yakar men donc so tawi yakar men fuɗɗima yarude dani il faut yimɓe joddo hen kaltide hen gati hunde kadi ko hunde ɓoyne gati sa daari hande ɗannule ɗe mbayino fina tawa gati guiɗay mamiraɓe yimɓe ɓen ɗanno te sa daari diwan o kala ko ɓuuri darade ɗo ko ɗanniɓe darna ɗum nden noon sukaɓeɓe il faut ɓe jewtide il faut ɓe pamne il faut kadi yimɓeɓe ƴeewa
holko tagata ɗum ɗon yimɓe mbawa yewtide hen mbawa wadde hen trouver des solutions hay goto haɗaka yaade gati ɗannungal hande hay mawɗo liɗen ɗanno ɗon no yimɓe ɓe no ɓe mbiya soɓe ɗanno yataw eɓe ɗannoro no foti ɗannorede ni yataw eɓe ndewta foti rewe ɗo yataw eɓe keeɓa ko foti heɓede ko pour mbawa ɗannade pour wasa adandeɓe caɗele gati ɗeɗon caɗele ko caɗele men enen foof gati sa daari hande hayso neɗɗo goto so ruttima eko fate ɗeɗon gueɗe ko département o ko perdi ko ne heewi gati barke neɗɗo ne yaaji barke neɗɗo ne heewi nden noon ndeɗon yewtere ko yewtere wonde fayida inchallah min hoorema mi tawtani nden yewtere somi selli e mbiɗa ñaago kadi bandiraɓe men kala to ɓe mbawi wonirde e diwan he yo mbaɗa feere ɓe gara ɓe kawra yewtere he ɓe jooɗo ɓe tawe e ɓe keɗo ɓe keɓa hen kadi ko heɓate hen ko noon a jarama no feewi en jafnimomo tawɗen mo koye golle kono bandiraɓe ne daari ene fadi wadde en kanna ɗo tan ha joni yewtere nde wonno ko Kalidou Sow ko ganduɗa ko kanko woni coordinateur technique pôle emploi ɗo e Goudiri en jettimo no feewi kono kadi en beltima no feewi karallagal ngal woni toon ko Siraji Ali Ba woni caméra o haalirde nde ko Amadou Djiby Bari ono rewindiɓe e Diandi Bundu TV oɗon ñaaga kadi nde mbaɗa toon abonné partage e like kadi beela woɗɓe ɓe mbawa dañde fartaŋŋe hebde hen no hannirta ni ɗum noon joni min garta e mum